Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. En yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, en duwanike annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hari hiɗo ngeli, ñalɗi seeɗaaji ado hannde, hari hiɗe yewtude fii ndu ɗo suumayeeru argol mayru, e no ndu jaɓɓoree, e no ndu dankoree, e no ndu reeniree. Hiɗe yewtayno fii golleeji moƴƴi ko waɗee e nder mayru. Haray jooni non ɗo ko waynitagol mayru nii. Haray ɗo ko wasiyondirten, en janngii moƴƴa, en janngii ko ɗuuɗi ka nder suumayeeru, haa ka umra ɗo, haa e yiidaaɓe, haa e tinndaaɓe, haa e ɓadondiraaɓe, en janngii ko heewi. Haray kon ko jannguɗen ɗon e nder ndu ɗo lewru, hindu maayude, ndu heddaaki hannde kadi balɗe nayi, ndu heddaaki hannde kadi balɗe tati. Ko ndu heddii ɗo ko ñallal maa balɗe ɗiɗi. E jooni non ndu wonanii en école. Ko ɗum si no wiyee shahr Ramadan, ko madrasatun lil ibad. Ramadan ko madrasatun lil ibad. Suumayee ko école wonande jeyaaɓe Allah ɓen. Jooni non on yi'ii école on no e fii fermugol. Haray formation mo heɓuɗen on e nder école on, ko en gollitir e nder congé ji ɗin. Lebbi 11 arayɗi ɗin ɗo ko ɗi congé. Haray ko heɓuɗen kon e mayru wota fuuto en e nder ɗin lebbi ɗo yanti sabi Allah. E wano ka umra ɗo en yi'ii nooneeji yimɓe. En hawrondiri ɗo e yimɓe welɓe fii. En hawrondiri e yimɓe mettuɓe fii. En hawrondiri e yimɓe newiiɓe. En hawrondiri e yimɓe ñaaɗuɓe. Ɗum non, si tawi a jillondiri e aduna, wonaa ya ndaaru an ɓe ɓurɗaa ɓen, ndaaru ɓurɓe ma ɓen ka moƴƴuki. Ɗo ngeli enen Guinéen hiɗen heewi felindirde fii ɗi jikkuuji hunƴeendi, ñaande, e anngal accugol si waɗaama, hiɗen heewi felindirde e ɗii ɗo e anngal teddondiral si tawi tummbaama. Jooni wano ka circulation ji, si tawi fottaama, on yi'ay paykun no yawo mokoba, on yi'ay paykun no wikko mokoba. On aray taw mokoba no dari, paykun no jooɗii. Eɗen anndi ɗii ɗo fof ko ɗi ellaaji e neɗɗankeyaagal. Jooni non, ndi leydi ka arɗen ɗo, Allahu tabaraka wa taala no yeeti en ka Alqur'aana, si en hewtii ɗo, fii hajju ma umra, o wi'i ko li yashhadu manafi'a lahum, wa li yazkuru smallahi ala ma razaqahum. Ɗo ko fii en seedito, fii en tawde, yi'en nafaaji ɗi Allahu tabaraka wa taala waɗani en ka Islaam. Haray sa tummondiri e yimɓe, ñembu moƴƴuɓe ɓen, tertoɗaa ɗon faljuɓe ɓen. Ñembu yeɗɗuɓe ɓen, tertoɗaa ɗon ɓen ɓe yeɗɗaa. En yi'ii yimɓe ɗo tawooɓe, si goɗɗo yaaɓii ɓe, ɓe nanngay koyngal makko ngal, ɓe toroo mo kanko yaaɓuɗo ɓe o yaafuye. En yi'ii ɗo yimɓe tawooɓe, si ɓe maɗɗaade tamaroore, ɓe yi'i goɗɗo, ɓe tuttay nde, ɓe jonna mo. En yi'ii ɗo yimɓe suuyooɓe tun ara nannge nin, lunno ma ka hoore ɓuuco ma. En yi'ii ɗum ɗo. En yi'ii ɗo yimɓe no darii e ɗate cele, carrefourji, hino habbii yimɓe no jogii tamaro, no jogii ɓiraaɗan, no jogii ñaameteeji, no faalaa ñaamaneede. En yi'ii ɗum ɗo. En yi'ii yimɓe ɗo, si ɓe fotti e goɗɗo, ɓe anndu ma, ɓe anndaama, ɓe moosante, ɓe jalante, ɓe wewlante. No gasa en hawrii kadi e woɓɓe goo, tawooɓe ɓen ɗon ko hunƴuɓe, tawooɓe en yi'iri ɓe jikkuuji goo, gila e polisiiɓe ɓen, gila e militaire ɓe ɓen, sécurité on ga, fottaaɓe ɓen ga, no gasa en hawrii e woɓɓe goo, ɓee ɗoo ko hunƴuɓe, ko ñaaɗuɓe. Ɓen ɗon ko yi'uɗen kon e maɓɓe, wonaa en janngu ɗum, sako gollitiroyen. Ɗin ɗon ko ellaaji neɗɗankeyaagal ɗin non, ɗin kadi ko surreteeɗi, wonaa yaheteeɗi e fillagol, wonaa yaheteeɗi e wi'ugol min mi ŋalɗii, mi yi'ii gardiijo no waɗa ɗum, mi yi'ii arabuujo no waɗa ɗum, maa mi yi'ii ɓaleejo no waɗa ɗum, maa mi yi'ii gineenjo no wowla huunde kaari, maa mi nanii mo wowla. Allahu tabaraka wa ta'ala, si tawi o tummbindirii yimɓe ɓen, imo yiɗi yo ɓe surrindir ka ellaaji maɓɓe, ɓe jantoo moƴƴereeji maɓɓe ɗin. Moƴƴereeji ko yi'ɗen kon ɗoo, e yimɓe moƴƴuɓe ko hawruɗen kon ɗoo, ko ɗin haanɗen sifaade, ko ɗin kadi haanɗen ñemmbude, ko ɗin haanɗen egginde. Suumayeeru ndun jannii en wakkilanagol julde. Suumayeeru ndun jannii en wakkilagol e jantagol innde Allah, e wakkilagol e du'agol, e wakkilagol okkorgol, e wakkilagol cippitoo newoo wela wondude. Haray si ndu maayii, ko kayru maayi, wonaa Allah mo waɗirɗen ɗum fii mun on, wonaa Allah rewaaɗo ka suumayee on woni mayde, iyaadan billah. Allah na o follotoɗo, na o mayowo, wona o iwowo. Allahu tabaraka wa taala huwa al awwalu bila ibtida, wal akhiru bila intiha. Kanko woni fuɗɗiɗo mo ala nyande fuɗɗi, arano mo ala nyande fuɗɗi. Kanko kadi woni sakkitiɗo mo ala nyande lannata. Haray oɗo ko hayyun la yamut, ko wuruɗo mo mayata. Haray ko suumaye on woni yahude, wona kanko Allahu tabaraka wa taala. Ɓeyden moƴƴuki kin inchallahu. Eɗen toro Allahu tabaraka wa taala, yo Allah jaɓan en dewe ɗen, o jaɓana en umraji ɗin, o hewtintino en kadi ka meɗen e jam. Yo Allah waɗu barke leydi men Lagine, yo Allah o ɓuttinan en, yo Allah waɗan en moƴƴereji e leydi men ndin, ha aduna on fof yiɗa yahugol ka meɗen sabu moƴƴereji koni ka men kon. Yo Allah yafano e mawɓe meɗen, yi'unoɓe oɗo islamu, tawi ɗum ɗo ko nema, ɗum ɗo ko malal, ɗum ɗo ko bonheur, ɗum ɗo ko ngalu ni, ɓe jaɓi, ɓe haɓɓaka, ɓe dolaka, ɓe gerdaka, ɓe piridaka, ɓe jaɓiri islamu wela e wonkiji maɓɓe. Yo Allahu yoɓɓe ko moƴƴi e joddi, o waɗa joddi maɓɓe ni jannatul firdaus, o arsika en enen kadi ɓiɓɓe ɓe no lonto en, ɓe no yiya ɓure meɗen, ɓe no surra ellaji meɗen, ɓe no duwano en ɓawo meɗen. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.